الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد. bandiraɓe julɓe tedduɓe moƴƴuɓe yiɗaɓe horsuɓe duwanaɓe ƴamanaɓe ñaagaɓe duwaw yiɗɓe almustafa sallllahu alayhi wa sallam ɓuri worɓe yimɓe fof koɗo o jangte jomum wasa wiide sallllahu alayhi wa sallam. hoto yejjir ñande darnge so liital wuttama ummital ummama adiɓe wattiniɓe dende yimɓe fof cotto yimɓe fof cot hay goto ɓornaki comci wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum wa qad khaba man hamala zulma. on gaddoɗo shirk on ñalawma on tampa ɓe warñede heɓa koppi ɓe heɓa dande ɓe heɓa goddol yumma doga baba doga annabaɓe goto fof hooram idoto ɓornade comci fof ko annabi ibrahim yummen aysi ya rasulallah rewɓe warɓe goto fof ƴeewa goɗɗo o wi la ya binta siddiq hay goto ƴewata goɗɗo goto fof ko hoore mum kanko goto wiyata ya rabbi ummati ya rabbi allah yaafo leñolum allah yurmo leñolam allah wimo wala sawfa yutika rabbuka fatarda ma min weltina e leñol ma sallallahu alayhi wa sallam. koye qissa siddiq gonɗen en jejjirani giɗo almustafa sallah sallam duuɓi 13 makka ɓe ɗanɗodi omon madina omon uhud omon badre omon ahzab omon badis omon tabouk kala ɗo neɗaɗo fayi koyngal omon ɗoɗo omo sarwa oɗo diine jamma e ñalam o waɗi hen ɗoygol makko o waɗi hen ɓiɓɓe makko o waɗi hen jawdi makko o waɗi hen cellal makko ha almustafa rutti to jomiraɗo o ƴetti drapeau la ilaha illallah muhammadun rasulullah oɗo drapeau memata leydi ha abadan hayso naafike welaka bandiraɓe sel drapeau la ilaha illallah koko ɓamti tan kala ɓamtuɗo oɗo drapeau ko ɓamtiɗo kala mo ɓamtani oɗo drapeau ko ñifɗo bandiraɓe sehilaɓe eyyi mo allah ñifi noon hay goto huɓɓata bandiraɓe julɓe eynam. ƴamowo alijanna ɗanota ko aboubacry ko joom himme wonno nde wonno o ƴamanno ko alijanna omo doga jeygol waji goto wi ya rasulallah min mi wawa duwawma ane moad nanaɗi holko duwarɗa o ñagotomi allah ko yo rakkam alijanna o dandame jeygol oɗon gadi mo nata aljanna shirkinowo yiɗo talke ɗeɗo gagneji aɗa foppa e gagneji goppa wuuro mon jaa ha añere ñagoɗa joom añere ko an tonguimo mbaɗɗa e makko balankare mbaɗɗa e makko ko wiyete ko comci daneji ɗe kabbuɗamo ha tiiɗi ubbuɗamo mbiɗa yo allah yurmomo yaafomo duɗɗa garɗa aɗa ñagomo la ilaha illallah muhammadu rasulullah la ilaha illallah yo allah hokku en famde nande jaɓen mbiyen rabbana la tuakhidna in nasina aw akhtana ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الله بي ودي نيسان وفاورها إنكم باودن كن باوا leñol almustafa sa juumi sa yejjitima sa fuujima sa tuubi hay sa wi an tawi a watti a tuubi allah yaafama ngare jetten allah jomiraɗo jabotoɗo bakkar ɓuuri bonde neɗɗo fof ko bakkar bandiraɓe sehilan ceerno ousmane mbiɗa ƴeemo alijanna welinanore yanoɓe gartani joom ɗantako jul jamma sakko ñalawma liggo kikiɗe jangto allah janggo qur'an ɗiggan jinnaɗo moƴƴe koddiɗo newona julɓe yurmo cukalel yurmo debbo ko alijanna ƴamata ceerno ousmane holko woni toon to alijanna to nam on kulɗo allah omo fotna aljanna joɗɗo o belɗo o urɗo o ndeysan o lammani waliman khafa maqama rabbihi jannatan fabi ayi ala
ربكما تكذبان تسمع نفر الجنة أجيجي الجنة ديال أجيجو جنة إدي وانا غوتو سانغر نانتون كوسام نانتون جومر نانتون كلا كونجيدا نانتون فارماتاجي دي بوكو دي فارمات إلي فارماتت إلي سفاش با بتكارا بچورو راكو بإلورا ببينيرا بموبرا بمبتا خيسر بنجوكارا لا إله إلا الله الجنة يا الله ودني بالجنة بندرا بجل أينام ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذب سيام نوني الجنة اللي بوراكو غبا شرك الله ويسع شركنا يا في ماما إنه من يشرك بالله فقد حرم الله الجنة أو شرك أو نراكو الجنة دبو بيدو غوركم سيرام تو على سبابو سيرام أبا ميهوري تو يي غدو أون اللي غنون بوغي أون اللي غون ناكشو أو دني بلجيك ناجي ولا فرنسا ناجي ولا يونايتد نيشن أو سيرام أو أدي إكسيكيتر أو فينيت أو بامكو نيامي رانغاربي سامبران فيكم كانوا يسيري كم وانا غونغا كو غدو يدي أو دو دبو بيدو يو سيرا تو على سباب أو أورنتاكو الجنة ولا حول ولا قوة إلا بالله كيفان كوني توان فيهما عينان تجريان ديام ان فجرو ان ليدي كريستال بانديرابي جولبي اينام فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة زوجان فرويجي كو بير وانا فرويجي موجيدي نامي اوروب كديدي بونود ودede jindidi ngaddan nan din don din ngadda nyawuji parce que rosira awra ko engrais bonno bi on Afrique nabe mayi on miskine be nyame di de fruji jogonode weddedi jettedum ala firwi aljanna ko peruji te wana wadani hol expire bandirabe sehilabe aynam فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان لفرمة ون بالجنة بي غير مابbe be meeda yewdo ko wana gorko mabbe jungo makko meeda tajam jungo hoto helam jungo hoto tajam ciakka ala shure kam ala be ngala dum do be meeda me meede an ma sœur ma nièce jungo mako pire anka kangi anka perle jungo ma hor hokko sona mahram ma sona kawma wala bamma yimo rokko papis rokko jamo yimo fad hami wana halal hami dagono ma mema jungam dandam ayata kecam ayata korlam ayata aha ko yeso e jungo purification an ma serka pire an buri jama an buri kange debbo juldo bandira seyla gaynam hay goto meeɗa haaƴi juɗɗe maɓɓe bandiraɓe sehlaɓe enam ka annahunna alyaqutu walmarjan fabi ayi alai rabbikuma tukadiban onon gandi ko nandi o nandi koye jama ɓurɗo towde o jama ɓurɗo moƴƴude o jama gonɗo pire o rewɓe aljanna ko noon mbayi hayan debbo julɗo o ka pire bandiraɓe sehlaɓe enam c'est parce que hol sabaɓe dokka ɗum ɗo saɓe golli moƴƴere enam هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان كنسوان بين ساليب نون بين بدي شرك نون بين بدي بدع نون بين غبي نلادو بين غني نلادو بكبي نلادو بكبي جدو نلادو بكبي غوتنو وسنة Oh, c'est l'enfer, wa adraka ma l'enfer, wala hawla chokchi mabbe ko jengul pade mabbe jengul nyamde mabbe jengul duhal mabbe jengul silib jengul wala hawla wala quwwata illa billah فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يسهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق لا إله إلا الله يوني جم جنگل هون ما كفوك جنگل ولا حول ولا قوة إلا بالله.
bandiraɓe sehilaɓe gueɗe ɗe wona fijirde wona fettade min jeeyi mbaɗa duƴƴide ha wiyata mbiyama dewal Allah duƴƴal meeɗa wonde dewal Allah fettade meeɗa wonde dewal Allah ala fof ɗo neɗaɗo fetti ndeysan neɗaɗo kulɗo Allah o juuli ha koyɗe ɓuuti ndeysan o woni e wayde ɓe mbi somo juula nan a becce ɗe ne ciika ɓe mbi ya rasulallah a yafama ko gardinɗa e ko mbatteɗo afala ko abdan shakura ɗaren dogen jeygol ɗaɓɓen aljanna dogen payen to Allah ey nam ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين إن بي أبو بكر كو جوم همة ونو رمنا ساجوكي مهمة دبراكو الجنة يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهلكم نارا نغارن دندن بيتالي من بسم من جينغول من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة تاين جداكو مجر أدنى الآخرة فوق الله جوكي كو غسرا كو أمرك جولو أمرك كيف كون لاكر الجنة قصرا جيمبل قصرا ولا حول ولا قوة إلا بالله يو الركن الجنة مو قصرا وبندرا بسير عمر وني من ديسان ويدي دينهن كو غاليل كو أوريل كو فارمتل كو ووتيل كو مبسنجل كو مافي كو سوبو كانجي أيايا أولو ووندراني دابا so jawdi makko memama so kalis makko memama wuro fo nana so wendori yo fajiri o julani tisbar o julan taksana jama o wada o jangani qur'an o sakkaki o julani jam o hajjani o wadani umra musa ramo hay so haranka hay dara hay ille hay dara kewani sahababe gormo so tardi njulu suudo Allah yimu heftude waji goto biyum maayi be ngari e be jaalamo yo Allah yirmo mo yafum o ko nafi gecci oyi ñander mi tardi jama mi arani jama hay goto arani so salminde mi namdade mbal ko jam kewi I an tagirɗa ko rewde Allah sa tardi jama poɗɗa ko wayde sa wawani qur'ani poɗɗa ko wayde sa wawani julde poɗɗa ko wayde sa sakkaki goya nde nelaɗo wi miskina mbimo ya rasulallah joom kalisan nawi baraji fof oyi ko woni oyi eɓe cakko min cakkata eɓe muddo min muddorak nelaɗo mbiya subhanallah walhamdulillah wala wallahu akbar ɓe mbi noon ɓe mbi alɗuɓe ɓe nani ko janguinɗa min ko eɓen mbaɗa ɗum nelaɗo yo Allah ɗum ɗo ko ɓural Allah rokki ɗum mo yiɗa fof mo wela fof bandiraɓe seeɗa yewɓe poɗniritno koye aljanna e yaafede bakkar enen poɗnirten koye galel ñande fof tribunal o ñaami kalisam o ƴetti galle ayya ɗeɗa ko soofi jomum ne mena tan ndesan wullito ka wullito tribunal wullito kamiral wullito ayaya aduna ko jiiba foɗnirta ɗum ko dawaɗi bandiraɓe sehilaɓe eynam فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب أدونا قطم oɗo pam ndewata ha paya lakar nata aljanna nam aduna yiɗote ko aljanna nam ceerno so ko Allah wi yen baddandu Aboubakar ko joom himme kalten ko himme towɗo o ɓe mbala julde ɓe ñalla sakkade ɓe ñalla muddade ɓe pelli ɓe piya gawol ɓe piya silama sabu la ilaha illallah muhammadu rasulullah nam وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الجنة جاجو تودو جنات عدن تودو غندا دو مكو beeli aljanna puccitto on dabbara nela dum so don dabba aljanna dabbe aljanna towdo en bawa ligganade tokoso nyaagoden aljanna towdo o nyaagoden yide Allah wujuhu yawma idhin nadira ila rabbiha nadira sa arti galmul bama yumi hadra e mani horje om ni jew sunor so Allah yima jogorani yidum qala khsau fiha wala tukallimun jum shirki en jum hefa Allah yimi da halde mon Allah wi jeewrabe wala yukallimuhu Allah wala yuzakkihim wa lahum adhabun alim ولا حول ولا قوة إلا بالله أي نعم so Allah tikkani neddo jomum borama bandiraɓe sehilam nela sallah sallam wi ya toppir ko nafarma o wi hoto ronku ñaago Allah ballal nam o wi sallah sallam so darnge darima aɗa jogi tamorori ya aw tamoroyuki hol jogoɗo soñde ɗum ceerno Ousmane kono fittuko ya liggo golle e ñalawma omo wiyanno sallah sallam allahumma wa as'aluka al azimata ala rushd nam inna Allah yuhibbu ma'ali al umur fa yakrah safsafaha nela sallam wi Allah yiɗi gueɗe towɗe la dignité teddungal ɓural peewal laaɓal Allah mi yiɗi ɗum kono gueɗe tokoseɗe an kaari hen ɓe deftini han min defti min jeeroon
min ñaami tan han gosi tan ɓe gaddi jawgel fayani ƴeƴƴo tewrata haalata ko reedu mum tan haalata kalɗo jiiɗan haala ma woni ko reedu mum walla farji mum oɗo woɗɗodirani e daaba no mbiɗen ni so diine makko lohi o mettinta so juuɗani o mettinta so wirdani o mettinta reedu tan wala hawla wala quwata illa billah nelaɗo sallah sallam wi Allah ne yiiɗi gueɗe moƴƴe e enam o wi oɗo mo ganduɗa ko aljanna yiiɗi ko laakara o yiiɗi o huuƴƴani e aduna o daabani aduna ara e makko ene doga o wi so huuƴƴi aduna on o dañata hen sona ko taganako ɗum noon saɗa ñaago aduna ñaagoro no yooɗi hoto haaɓe hen hoto tekkodira hen e enam sallah sallam o wi almoustapha son ganduɗo ko wone arde law jama mbatton ko courage o wi so ganduɗo ko wone fajiri e mbatton ko courage son gandu ko woni e moƴƴere woni e geeƴe gartan hay sono ngara oɗon ɓafa gartan ko ɗum ɓafa nden sahabaɓe goto mabɓe ara ene nanga hakkude yimɓe ɗiɗo haw joƴƴine hakkude juuloɓe ibnu masud wi wasata yaade jama tan ko naafiga mo naafigagal mum feeñi bandiraɓe sehilaɓe eynam rabi ibne kab o wi ya rasulallah nelaɗo wi rabi ñaagomi rokkuma o wi ya rasulallah jiɗmi tan wondude e ma aljanna o wi ala goɗɗum o wi haydara sona goɗɗum o wi wontindinoma ɗum ɗo o wi haydara sona tan wondude ma e aljanna wondude ma e aljanna nelaɗo wi wallam e hoorema hebbin ko juulata bandiraɓe sehilaɓe ko ni ko aljanna ɓe ɗaɓɓanno rabi wi yo nelaɗo wallu ɗum hanata aljanna nelaɗo wimo noon hebbin ko juulata bandiraɓe sehilaɓe aboubacry omon nde nelaɗo omon to wolde badar no mbiɗeni o tawama hunde foof o tawama hajjoɗe nelaɗo salah sallam wi mbayni ko jaam yo ummati ndeysan o wi ñande darnomi ara yimɓe am gara leñolam ara ndeysan mi wiya ya rabbi e allah leñolam o wi yimɓe gara mbiyeɗe jara e weendam malaikaji curaɓe malaikaji ndiwaɓe mi goppe ko leñolam o wi ala mbaɗa anda ko mbaɗi caggal ma ɓe mbatti diina ma gamri ɓe mbatti ɗum yo lelle ɓe mbatti hen bawɗi ɓe konguitaɓe ɓe mayli diina ma o mbiɓe suhkan buuɗan yoɓe goɗɗo ndeysan sallah sallam o dari ndeysan o bandiraɓe julɓe hajje ɗo wayni ɗo mbayni ko jaam ne wawi hankkadi mi wonta yi on hankkadi komi koto komi duttotoɗo e allah la ilaha illallah oyi jawɗele mon ƴiƴemeji mon ene harmi no oɗo ñalawma hande ni e nduɗo lewru ndeysan e ngoɗo wuuro makkatal mukarram ndeysan oyi goppe gueɗe jahiliyankoje goppe bida goppe shirku oyi toppuɗe rewɓe mon ndeysan on ƴettiɓe amana ndeysan on dagni farjiji mabɓe nan e konngol allah ndeysan oyi so rewɓe soɓe nanni neɗɗo galle ma a welaka noon ya fiɓe hayso ko coccorgal pirɗa jomum dimo firte ko koyngol ko coccorgal walla konngol dimo sa wi ɗum suno ayaya wona sawru wona sippiro wona kacca hakkude galle ha hoddiɓe jiiya ala gorko dimo firatake sawru firte ko koyngol sa konngol sa haaji tan hersa wonta wattu bandiraɓe sehilaɓe inam nelaɗo wayniɓe wimi oppe mon ɗiɗi son nantimi hen on majjata abadan defteram deftere allah e sunnam o wiyani da'ira kaariyan o wiyani ɗariqa kaariyan o wiyani ɗariqa samba tariqa ma demba ɗariqa ma paati o wimi oppi caggalam deftere allah e sunna makko sallah sallam ndeysan caggal nde o rutte jomiraɗo ma en ka ɗum darse gadowo aboubacry ƴetti drapeau holko windani ceerno ousmane la ilaha illallah muhammadou rasulullah wattaqu yawman turja'una فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون إلى اللقاء.